الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. عاقبة للمتقين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين. الحمد لله إن جت جومراو وفوندي إن لوراغو جودو كديبو بباود ماكو فوداني إن بلمن وبركيدن إنها وقتي جميدن، فنسأله المزيد من بركاته ورحماته إن دكتور موبس دانين بركة جماكو هيرو جماكو إشاهو جماكو ngam wakkati to ɓiɓɓe adama en keɓi ɗon nder wakkatiji muɗumen ɓe janga ha ɓe paama diina ɗo. hunde man ɗum hunde tilimde jamum nde hollan bo ɓe ɗo ayni wakkatiji maɓɓe. wa hada min barakati lwaqt, nder hayruji ɗi jawmirawo fondata mumini en ha wakkatiji maɓɓe keɓa barkiɗa, ɓe keɓa to nange fuɗi hiddenge mutagam annahum isdadu ilman li anna bil ilmi yasdaduna imanan. e ɓesdo andal, ngam ɓe andal man bo ɓe keɓata ɓe ɓesdoro e ɓesdo imanako. ngam on mo anda Allah walano o anda ko Allah umri, walano o anda ko Allah haɗi. anduɗo Allah kañum on rewata Allah feere mo hawtanta ɗum ko ɓe moye. anduɗo annabijo bo kañum on tokkoto annabijo feere mo hawtanta annabijo ko ɓe moya tokkego. dalila man to ɓi adama heɓi fondama be irin mas'alaji banniɗo ɗum hayr. ذكر علماؤنا عن الإمام الحسن البصري رحمه الله أنه قال إن كل يوم يعيشه المؤمن فهو غنيمة. إن كل يوم يعيشه المؤمن كلا نيلدة نفيري جل ودسا الله فوري بل مدم الله رزق كدم جدغو بل نويتي كدبو ويدا هير نيلدة من أوي فهذه النعمة تعتبر غنيمة ɗum dalagu kanko kam o heɓi. wa nahnu nataqallabu fi ni'ami llahi ya ikhwani, enen bo Allah fondi enen ɗo pirlito nder moƴƴi jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo. fa jalasna ba'da salati dhuhr, en kawti bo dow mas'alawol gotol imtithalan li amri nabiy sallallahu alayhi wa sallam, ha ɗaɓɓitirgo andal, ha tokkago lawol jottinangol ha aljanna. لذلك صح عنه صلى الله عليه وسلم من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه أنه قال من سلك طريقا يلتمس فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة. قام لاول أندل كان قول يارتها الجنة، لاول مجر يارتها الجنة، إما المغضوب عليهم وإما الضالون، إما أندل هو بأندل ولا بره هو دو مجر من. فلذلك ينبغي للمسلم أن يدرك هذا الأمر جيدا. جل فهمتو مسألة والمن بؤم وهبا وفقتو أندل ها وكتيجي لا تيدي دي جوميرا وبندني مويدا تتاو أتشا وكتيجي من دو تشالو بني. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من حديث أبي هريرة أنه قال رجل حديث والمن قال صلى الله عليه وسلم وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. انظروا إلى هذه الفوائد وإلى هذه الفضائل وإلى هذه الثمرات، لكن من يجنيها ومن يكتسبها؟ سيمبي جنغان بمن كبت هيرو جديد دوما. النبي جمني تيمبي كوتي في بيت من بيوت الله موتي بشرب حديث والغلو امي ذكر الرسول المسجد من باب التغليب، إنما ويسود نرشود الله روح تهر جلور دو من باب الغالب يعني. لكن هكلا ببلغال دين جنگته الله إن تفو هو بيت من بيوت الله إن ما الله مرين، فكيف ببيوتنا وبأماكننا وهكذا. فلذلك أن تتواجد يا أخي في مثل هذا المكان وفي مثل هذا المجلس نعمة وفقك الله إليها. مؤجر موني ألفوني ما هرمان إنون بو مما يزيدنا والله فرحا واختباطا وسرورا أن نرى هذا الجمع الغفير من الشباب جين جماعة أوند وهدركين هاوتوبي ولا كودي بوبات إلا ليفهموا هذا الدين سنانغا ما بفهم الدين ما به. وهذا أمر يبشر يا إخواني، وهذا أمر يبشر بخير، وهذا أمر يجعل كل مسلم يفرح. ومندن ولن كلا جلفو فاما أسيو وأندا
anna an-nas yas'auna li fahmi ad-din yimbe do kabda ngara tidal ha famgo dina wala kon do meden se besdugo tidal man heba yaldira ha jole man sawa'an ha nyalde der asaweje man heba defte ɗaɓɓitira janginanɓe dow laawol sunna man defte andaɗe ɓe mbiyaɓe ɓe codare min thalathatul usul alqawaid al arba shurutu lsalah kashfu shubuhat kitabu tawhid usulu sunna lil'imam ahmad alaqida alwasitiya alaqida altahawiya wa gayraha min kutub ahli sunna ya ikhwani سيتيدن نعم يلإرجو هذه الدورات أمر مهم جدا أيضا إنه كبا كوتن عند الشنكتين على نكوجة فيرة وقت البمرل نحاول نلخص بعض المسائل يوكنجم من دم بس دتيد لها من أرتن باومن نعم لراغو هوتا جودو ولا مثل هذه الدورة الأمر المطلوب لكن يلد لتدبو لأن مثل هذه الدورات مهبتاكو سبا ولبي أليس كذلك يا إخواني لكن عندك بقية أيامك عند الدين دفتر mbolwumi do inde maaje jotta do janginan bede do lawol lamgol lo la yasalunaka malan wala ajran ya ikhwani wa inma huwa ilmun warithu an salafi hadhihi al umma wa yajibu alaina an nanshurah toni bi adama hebay wari hofi jodi jangi billindiri be yimbe Muadh ibn Jabal wala ko lutti mo addunya do senga wa billindira be fukarabe o yeba o jodo janga o anda dina la kada Muadh ibn Jabal alla tammi ummitin gomo daraja ma ko buran daraja modi be biratwa annabi jowi goto nder saabo nonno janga inna ibrahima kana ummato jangi aya man wiya inna mu'adhan kana umma wa mu'adh asha 10 sanawat fi al-islam dubi sappotan wadi hander silama wa mata ba'da dhalika رضي الله عنه ببلاد الشام فلذلك نحن أحرى يا إخواني ونحن أولى لأن الجهل أكثر فينا hanayni fukaraɓe kala ko suglata ɓe pat suglaɓe amma mawɗum ko hani ɓe kattito to ɓe keɓay kam woodi deftere nder defte sunna ɗo ɓe ɗon jaa ɓe janga ɓe paama deftere man na ɓe kuujonde na ɓe anda ko nder maare na ɓe timmina nde ɓe janga nde ɓe timmina nde ɓe janga nde na wallahi ɗo woni laawol je luttugo goɗɗo ha laawol diina ɗo laawol je hatta goɗɗo nastugo yimɓe bid'a kangol woni laawol je watta yimɓe bid'a potay ɓadomo ma sakko mbiya bolwananmo dow bid'a defte modiɓɓe sunna limtade ɗo be tana maɓɓe ɗo ɗum darganawal ya ikhwani li anna alhaqa fiha wannuru fiha ngam goɗɗo to ɗon nder bidu'aji wazuji bid'a geɓeji bid'a ɗo ɓe mbawata darago yeeso ande gonɗe ha defte limtade ɗe ɗo dalila man to goɗɗo ɗo jogi defte man ɗo ɗum annora to wonday be defte man o jangataɗe bo o heɓata o fama lawol lamgol ɓi adama giɗɗo majjingo yimɓe waran wiftomo dow inde goɗɗo man o limanjo o ardiɗo ha kaza o président association gallo o liman juma'are o liman julurde ɓe ɗon invita mo ha babal kaza be kaza مثل هذه البروتوكولات العقيمة التي لا تجدي يا إخواني وهي منتشرة الآن في زماننا باسم الحركية باسم الحزبية إمام مقبل اللهن ومووي ورنو وصوا فكراء بجماعكم في بلاد اليمن ووقت ورنو جنجنا في دماج رحمه الله جل وعلا وي يا إخواني يا شباب يا دردمن يا دركين جنغان به وي إياكم أن نربيكم صغارا على السنة وعلى منهج السلف ويأخذكم الحزبيون كبارا ngati hakkilo ta on don janga modiɓɓe sunna defte sunna ɗo on famarɓe to on puɗɗi mawnugo ni yimɓe hisbiyun be harakiyun en association ji biɗa ɗo ngara kowa on bismi wallitirgo dina bismi musaadati almuslimin bismi التجمع هنا وهناك فلذلك لابد أن نحذر يا إخواني goɗɗo to tokkake laawol lamgol ɗo jarriboji janan dow maako woto tokkake laawol lamgol ɗo Allah ceniɗo accatamo se Allah ɗon lootamo ngam o woodi andal ɗo woodi ko fe'oto yeeso maako seyɗanuji peɗɗinan sekoji yeeso maako seyɗanuji peɗɗinan suunoji yeeso maako amma be andal ngal Allah hokkimo ɗo Allah renamo be maagal ngam o wala seko ko o jogi ɗo o wala seko dow masalawol man o wala seko bo ko tokkiɓe geɓon ɗo no inde geɓon man laati pat o wala seko geɓe man ɗo ɗe pat maji ɗe luɗɗe laawol annabijo kuugal geɓe man huwata pat kulluha fi nnar ba annabijo alayhi salatu wassalam wi her masalawol man sey ngaten hakkilo boɗɗum ha masalawol ɗo wala ko hatta ɓiɓɓe adama en luttugo dow laawol andal sey yofgo laawol sunna nasta geɓon ɓaawo man bo warta geɓon man kon godi sharɗiji man bo iɗon luuti laawol diina iɗo kaɓa be laawol jangugo
iɗo tokki laabi goɗɗi feere ɓurnal fu wallugo diina wallugo julɓe ɓe eftani julɓe zikiri ɓe eftani julɓe waasu ɓe eftani julɓe sendugo zakatul fitre walla na bannin hadihi alfirqa albid'iyya ya ihwan kala firqa nder firqa bid'a kam pat laara hunde woore nder hunde leppitande gite a diina o hoosande jabtande to jabtinde ɗo wiya kañum ɗo ɗo dari ɗo tiiɗani julɓe ha masalawol man amma ida sa'altahu an kutubi ahli l ilm fa o la yarifuha to a yami modiɓɓe sunna defte modiɓɓe sunna manhaju salafi salih usulu ahli sunna hadi lkutubu allati dakarna huwa la yarifuha o wiya o wala wakkati réunion ji ɗo cuhlimo nini ɗo suhlimo haala tiiɗal gallo ɗo suhlimo lidalik kuuje ɗe o suhlaniɗo ɗum kuuje bonnanɗe wakkati ittanɗe barka ha ɓernde maako falidalika yabda yasi llaha jalla wala ko a kuuje suunoma o yeddan allah ngam to goɗɗo fuɗi nastugo biɗa ɗo o haɗata biɗa tawa ko a jillidirgo rewɓe ɓe rewɓe bo wala ko yaali ɓe ɗume fuu ɓe mbiya addaruratu tubihu almasurat anachid ɓe inda ɗum islamiya kuuje fuu ɓe gaylita ɗum gedde noon ɓe gaylita ɗum bismi mada bismi ɓe mbiya maslahatu dawa maslahatu ljam'iya maslahatu gada intérêt dawa to en mbini beni kam mo kuudeten to en mbini beni kam mo financata en to en mbi ihdaru ya ihwani ihdaru kulla alhadar dina silama ɗo allah cenɗo farliɗine dow meɗen gedden mo ngam ha dina man ka yaha ngam ha dina man ka dilla ngam ha dina man yimɓe andaka enen ɗo aynen koye men ta nasten yiite ɗo hani kakkilanen ha ma en gorko debbo mawɗo jawmu ceedejo modibbo ardiɗo lamɗo en pat allah wiya en aynen dina wala mo allah wiya enen dina en patɗo allah hokkita en dina enen ngam jawmirawo hokkitino modiɓɓe bani israila ayna dina ɓe bonni dina zaman annabi Musa be Isa ɗo ɓaawo to annabo en cotti pat allah hokkita modiɓɓe ayna dina annabi Isa allah ɓamti ɗum woodi annabijo ɓaawo mum na wala modiɓɓe ɓen ɗon no janga tawra be injil ɓe ayna dina ɓe aynina fanabaduhu wara duhurihim ɓe bonni ka ɓe nastini ko wala nder ma ka ɓe tokki laabi siri ɓe mbi la ilaha illallah ɗo tago wala sey allah lamɗo wala sey allah suyɓe kaaɗi ha ɗon ɓaawo man buude ko ɗum kamɓe goni buude en man tasbanoɓe yimɓe ɗum kamɓe goni tasbanoɓe yimɓe man yo jawmirawo nde neli annabijo men ɗo allah cenɗo wi wala mo o wiyata ayna dina wala o wi inna nahnu nazzalna dhicra wa inna lahu lahafidun ma dama nde banni masala man gam an aynu hoorema hatta la tadilla hatta la taziga hatta la tashqa ayna hoorema ta majja ta era no aynirta hoorema bo ɓe jangugo dina man dina labka jippinaka do annabiɗo janga ka anda ha jangata ka kanjum ni ɗum he'ete amma wallugo ka créon geɓon ɓe kawta balla gallo ɓe kawta ardina o ɓe kawta ala tariqati ahli lbida hada wallahi amrun lam yashra'ahu llahu jalla wa ala wa lam yashra'ahu rasulullah sallallahu alih wa sallam yimɓe futtinanɓe geɓe man bo ɗum onon derke en man ɗo onon ɓen goni leɗɗe maɓɓe onon derke en ɗo onon ɓe kutinirta ngam kamɓe kuwata modiɓɓe bid'a ardotoɓe julurde ɗo ɓe kuwata kamɓe kam déjà ɓe ɗon mbaali ɓe ɗon ndena kuuɗe moɗon onon rapport ji moɗon onon ɗo kanjum tan ɓe ndenata kamɓe kam ngam ha ɓe keɓra ɗum jawle ha ɓe keɓra ɗum maslahaji fa bittali qad dallu wa adallukum antum aidan wa akhrajukum an hadihi tariqati salafiyya dalila man tawata jotta famɗi nder derke en ƴongtanɓe ɓe mbi'e ɓe cappe ɓe mbi'e modiɓɓe gurtake nder maɓɓe fintuɓe anduɓe dina labka toyi gaddaneyam ɓene ya ihwani هذا غير موجود هذا قليل نادر وإن وجد يا إخواني كوادينغا موبة ملوم إن بودة إن من دو بنجداي درك إن من جنگا دولة بشغلة بكوجة قد فير افتو يفتو دو بدو آجي من دو فرق دي دو أسوسياسيون دي دو كوجة بني دو درك إن من دو افتو نجفتو دو من كم ببو برنجو جيتورم جودي برنجو جيتورم هند وند فير برنجو جيتورم يارو غما جامعة جي قد مثل هذه الأمور ودي كوجة قد برنجو جي حلوة حتى yatrukuk wa yu'abbiduk ha be garta be maccine an man do be man warta jangugo dina kan wala no jangira sakkuma kepta kambe be don der bid'a do wala no keptira be don der bid'a nde adon lutti les mabbe man non to be cotti anon bo on jotake no kuje mabbe waran be baawo man der derken man bo onon bo on koci lawol majjin gobe banni man non kanjum tawa ha gure julbe fere sakkoma ha men do e mbiye ɓiɓɓe adama en ɗon jooɗi ɗo cuklani dina ɗon nder association kaza lakin la tajidu fihim man hum yafqahuna bi dinihim a tawata anduɓe dina muɗum a tawata famɓe dina lab a tawata janguɓe defte modiɓɓe sunna limtade ɗo ƴama goɗɗo a jangi kitabu tawhid a jangi fathul majid
أجنجي أصول السنة أجنجي عقيدة الواسطية أدو ونجي دفترو لا تجد أحدا دوبي سابو دوبي نو غاس أورندر كوغا لو العمل الإسلامي الحركة الإسلامية طريقة الإخوان عندو الحركة الإسلامية العمل الإسلامي دوبي من نفود مكوتا بل ما جتك ريوبي ما كوتا بيان غادا كيمين بو جبل مودمن ريوبي جول بكم بو جي واللوغو كل هذا يا إخوان لابد أن نحذر من هذه الأمور فهذه الأمور هي التي تصد عن العلم kujero kanjiren kadata en jango kanjiren kadata en famgo dina lab kan jippina ka do annabi jo en bawata senditil go akune gonga be fewre la budda an numsika gharga salaf sai lutten do no salaf en gonno hatta nanju bi anfusina hakisnen koye meden amma dina je be ngarata be inde dina man be biya ha كوتن هانغدنا بلندو فهذا لا بد أن نزيل هذه الشبهة عن قلوبنا إننا نشكل دفتة ودي دفتة جوجيدن إن نجوجي ثلاثة الأصول إن نجوجي كشف الشبهات بشرح الشيخ كذا كنجم إن نجنغدم هاماين كنجم سبلين كنجم كونجو تودن كنجم جنگت إن غلا وقتي je suglana go ko be ngidi mawnin go derke en doman ngam derke na heba ngarta sokbe banni wala ko be andani dina amma kadi be dokka be inde to odo rais to odo imam to odo kaza yutanahum alqab yakhda'unahum بهذه الالقاب دليل من له تتن هذه الوصيه الى الشباب والشابات درك ان ورب be derke en rewbe julbe pat عليهم ان يهتموا بانفسهم be kimmidi no hore mabbe boddum be itta hakkilo mabbe shubha je be gaddi be kawtata be aba be fere ala wallugo islamal be itta shubha man inna la lam yasalu an hada jomirawo jama'a mas'ala wal man do kambe gam ko woni do mabbe be janga ba sahabo en jangannogo sahabo en don mebbe nan go be kreye ngebonna abubakar wata arda go gebelna umar wata arda go gebelna kuje dina jottado wala zaman mabbe na kuje man de don no zaman mabbe kambe bona be kreye no ngebon ko be en paddon jodi gal kote kaza kawta ngada ballindira ngebon man kon don ja o be don mari yimbe o gallo yoba cede lewru yoba kaza as-sahaba mahtamu bi hadhihi al-umur ya ikhwani to be don no kimmidinoro be kuje jotta ikhwan en harakiyun en kimmidinorto en tawata andallo en tawata ngal ngam kala ko mojo to tokkake lawol je tindin mion ikhwan en be harakinu tokkoto do andal dina ka o hebtata dum cukle badde non o suglanto banni cukle choke badde do kanje tan o suglanto bawo man den dontina mo mada den dontina mo al maasi ash-shahwaniyya gedde suno bode den dontinan mo bawo man li'annahu bi shaklin aw bi akhar uhabdana wa nastina nizamul kuffar haku galgal be kuwata man bismi al-asrana bismi inde zaman kay debbo do na bendimu debbo do ta jodo ni debbo do tani debbo bo selato naibi jogor ko akuje fu la yadruna annahum yatashabbahuna bil yahud wan nasara wa yanshuruna afkarahum بأن نشرنا فكر جماعه وينشرون هذه الأمور التي أسسها الغرب سواء في بلدانهم أو في غير بلدانهم كان يوم الشيخ مقبل رحمه الله الله إنه موي ولا هند الزمن جت هذر بنتني رجول بنا سانكتي جون وهو يتحدث العام 90 ورولنا قال أنا 90 لما صدرت بعض بلاد الغرب نظام الجمعيات في العالم لما تصدر جتاكم ورتي كلا كود مفو فردو هاوتا يمبي تاتو نايو يمبي فاتو دي يمبي يعني فردو من وانجي قال عام 90 ني قال عام 80 ودخلت أفريقيا ودخلت آسيا دمية كوجة الدنيا أدخلوها في الدين أدخل الإخوان المسلمين أيضا في الدين قال دينا أبو بيسيم بكوشة دمنون قامت إنجورا كبني إن كوتي إن قلا دريج إن كوانتا دينا صابو إن دريج دي مريكواني دينا أخبروني يا إخواني وماذا نحن لا نعمل في الدين ما لم يعملوا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يريدون خدعة يا إخواني اخترعها الكفار حتى يخدعوكم حتى يجعلوكم شيعا وأحزابا حتى لا تطلبوا هذا العلم الشرعي المؤصل الموروث عن سلفكم وهذه وصية علمائنا يا إخواني فلنهتم بهذه الوصية كم من نورين بوصية من درتورين ما ياكيج من إنبات علينا أن ننظر في أنفسنا علينا أن نترك هذه العادات الغريبة والدخيلة علينا الأداج كلدي الأداج نسدي ها توجي جلبة ويما جلبة دو ولاكو بأندي تواجامي قدوية وجلو دو سنة نبي دو جلبة تاوي أما الدنيا سوكي جلو يكاي وجلو دو قل يبري كذا أو بويا وجلو دو قل أسوسياسيون فوفتن كلها فرق يا إخواني لأنها مخالفة لمنهج السلف حتى جمو من ها كودي من نبدي تخالف مع عليه السلف وهذه الأمة لأنها مؤصلة على تلك الطريقة
التي تحمل الشبهات والتي تحمل البدع والتي تحمل الشهوات ورتي جول بلو بنا بلينشتي تاكوا دينا ما بكابتاوي بفوما بدوديا بلينشتي تونغام بدو تشنديتي غبي يبره بوفوتو دنيا سوغي تعادي يبره ليا يبره غبي من فات نغارتا شيطانوجي wartirade ko de kabanta par hala hawtugo yimbe hala hawtugo jawdi gebe julbe do sey kawta kuuda non ha babe fere kambe mbiya ngebon jurdo kawta ngada alliance yebre ore mawnde non groupe on whatsapp do yimbe fere bangi kawtan groupe wangota non ahlus sunna wal jamaa mithla hadha al kalam ya ikhwan fahdharu dente boddum da e suglanago kujeji baddi cukleji baddi di nafata banni alaina an nuhariba ash-shahawat wash-shubuhat allati fi anfusina do wi habe kawta be balla be kaba fewre de kaboton كبيل بنفسه من دين تاون أقيموا الإسلام في قلوبكم بإدخال العلم فيه بنستن جو أندل هاندر برد مودون مندو هبا برد من لابا هبا برد من كيسا هكذا شر جفوم يو دين الله ديناك قاتنا كيلو بطم فالحزبيون والحركيون نشطون ومنتشرون يا إخواني بأسماء مختلفة بإن فير تبنغاري بتاوي دركين دو كوتي دون جنغا يحاولون الدخول فيهم walla be nyiban go be julurde walla be wasan go be bundu walla be okku go be cede abe dilla jahangal be ngada dawra gallo be ngada la taqbalu hadhihi al-amwal hiya muharrama ya ikhwani hiya amwalu ahli al-bid'ah hiya amwal idha atad wa dakhalat fikum tufsidukum tufsidu dinakum wa tufsidu aqidatakum wa tufsidu ukhuwatakum kanjum wadi to julbe do kawti be don ndewa Allah be don janga tawa be fu be wotube amma to nyande gebe ummake sawan galles araben gebe ikhwan endo walla gebe galles fere ummake ngariyama beni tawa wondi ne fuddi wakkati elman ko wadi liannom yatun bima yufsid bayna an-nas hadafahum am yufsidu bayna an-nas al hali daga be ngaraybo julbe don jula julbe don janga julbe be julurde mudum wa hakada ya ikhwani hunde man de sogga ha gebe godde fere de gebe sufiya nakshabandiya ummo daga lesde min asiya min turkiya min ghayriha min al buldan de ngara de nasta gure julbe tawa derke en julbe don janga non acca jangugo ja nasta der gebe man bismi dabbitirgo wallinde bismi dabbitirgo defte kutubu dalalat ya ikhwani defte mabbe na dum defte akanda dum defte yago yite dum defte sufiya en dum defte nakshabandiya en ihdaru min hadhihi al-kutub التي يوزعها هؤلاء الناس في بلدانكم لأن هذه الكتب دخيلة فيكم قمتم دفتوا نندهجي يا ماجد اهذروا بمبيان برتشندنا يمبي قرآن تبشندنا يمبي قرآن أمري قرآن أماي ألا جامتنا القرآن سهل يا إخواني قد وزعته السعودية وموجود في كل مكان ويباع بأرخص الأسعار في الأسواق أما تواجدت كثير من المسلمين julbe bedo billindire so yimbe bid'a ya ikhwani bismi dume ngama be nokkabe qur'an habe nokkabe defte habe ngasana be bundu habe ngadana be ni habe finance be nokkabe be ngadani be ngada jahalini be ngada dawrani hadha ya ikhwani min al-umur allati sarafat kathiran min ikhwanina wa min ash-shabab an hadha al-islam an-naqi ha islam lati do labdo boyma en mama en men artube yedan be do silama be don jula be don majudurde be don mariyake wodi ko wadi be na ya ikhwani sey paamon nyande to on dokkiti ko e mon ha yimbe do on dokkiti be ko e mon on jabi ko be dokkata on nyaami ko be dokkata on be cirake on cendiri be dina modon on cendiri be yakeji modon ya ikhwani to nyande be ko e julurde mon be pusine be mahi wonde babal mare be jabti on dina timmi yurde man de warterum julurde modon هذا أمر مخطط يا إخواني خطط له اليهود والنصارى وخطط له أهل البدع دايودن ما إلنغو تود ميدن ها كوجدن أندا يمبي جولبي والله أويان لايها توادي بتشوغا نائي كناندي كوجباني داغا غوري يمبي صوفية الذين ينظرون لأوليائهم من أهل البدع من النرسيين والنقشبنديين بنغددهم ها غوري جيمندو والله توا جولبي رونداري كابانون بابي ميدان يام غوكوزل ناغي بابي ميدان يام غوكوزل بالا بابي ميدان لايها غو ناي نوي كيرسدنا غوري مندو يا إخواني بعد نوي كيرسدنا غوري مندو نحن مسلمون يا إخواني إلى هذه الدرجة تجد والله لمن الجلور دكبا لمن الجلور دون نيامو تيراني داكوجي أمام هؤلاء البدع والله يا إخواني متى دخلوا إلى هذه البلدان دبي ناس يا غوريدو لا يها كينيا فدينا لا يها رواني فدينا لا يها روتاني فدينا لماذا صار المسلمون إلى هذه الدرجة من السفالة جول بنغارتي الدرجة بني لسندمكو بلاتا غو باندامو بنغيداتا باندامو بنانانتا باندامو بنيامانتا باندامو
njorotto be muɗum ɓe andamo ɓe kudata be muɗum fahdharu min ahli lbida ahlul bida yadkhulun bi kulli lwasail wa yalbasuna kulla libas ɓe nastan gallabi feere feere ɓe ɓorno ɓornicce bo wallahi goɗɗe feere feere ana sami'tu bi udunayya hatayni yimɓe bid'a nakshabandine no lamma dakhalu hadihi lbilad wallahi sami'tu bi udunayya nde ɓe ngari ha wuro ɗo ɓe mbi kamɓe ko waddi ɓe ha wuro ɗo ɓe giɗa diina bolweteka ha defte muhammadu bnu abdulwahab ɓe mbi muhammadu bnu abdulwahab aduwuhum wallahi sami'tu bi udunayya hatayn ɓe mbi kamɓe ɓe yimɓe qur'an نحن أهل القرآن من مبتا تحفيظ القرآن أمر وتحفيظ القرآن أورو أي تحفيظ القرآن هكذا بهذا يخدعون المسلمين والله أفيقوا يا أيها المسلمون بنتن بوتنغاتن هكيلو دغا بنغاريكا من بأندا قرآن yimɓe kunjaki deftere allah na nda kala baba ɓinguel be dada ɓinguel fu wata hakkilo la yusallim abna'ah ila haula'i nnas no dokkitirta ɓiya daygo ɓinguel woni caɗɗum na walla jangingo ɓinguel ɓurata sadgo ya ihwani na daygo ngel woni caɗɗum daña ɓinguel coma dow magel mawninagel tusallimu ibnaka li ahli lbida tusallimu ibnaka lilhizbiyin liyati wa yuharibak wa yuhariba baladak wa yuhariba abna'aka wa banatik wa yanshura albida wa yad'u ila الطواف بالقبور هذه مصيبة والله إن كتتاكو كوي تحل بنا الكارثة والله يا إخواني فنحن بأنفسنا نطعن في أنفسنا بأنفسنا كم من مسلم والله أنا عارف شخصا قلت لهم أندم طائل في السن ولن بشبان شيتدي لما دخلت هذه الفرق وهذه الأحزاب البدعية إلى بلادنا والله لما جاء تم تحذيره حذرناه من هؤلاء الناس يا إخواني أما أبي والله ودتوكني مودي بوجو قلت بدأ جنغورا السعودية ويها مودم دم صوبا جماكو لمن جو أبي أون من ويمكاي ولا قوة جلبة كفونا جلبة فو جلبة احذروا من هؤلاء العلماء هؤلاء علماء السوء أبي أون صوبا جماكو وننندم ترك الحق أوشبيكو هكتي هؤلاء النقشبنديين وجاء عندي بعد 5 سنوات أو 6 سنوات أو ينبنجل قوي وجبتلهم o tawi ɓinguel ɗo ngel warti kanko ko andi ha diina ɗo ɓinguel ɗo to warti ɗo no ɓe gondi ɗo feere feere o wi ɓe ƴami o ɓinguel man ɗo kam hakke ngel woodi tiiɗal ma ɓe kowan ɓe jarangel ha wuro wongo ɓe koca e jarangel ha wuro nakshabandiyin en man toon hadi laysa musiba ya ihwani hadi min almasaib wallahi ana lamma haddartu bimomi ɓinguel ma ngel dayɗa ɗo daygo ngel mawningo ngel ɓuran o wi kayna ɓe mbi ngel jangan mere ngel wala mere asawere ha toon ngel warta weekend tan ngel wartata saare mota ngel nasta mere ñamdu mere mbimi a merejo na kan daña ɓinguel ma ni mere tasiru abdan li nakshabandiyin garta maccuɗo nakshabandiyin yimɓe ɓe ngara cagnaɓe la tarifuna anhum wala tarifuna aqidatahum dokkiton ɓe kala ko ɗume fuu wallahi hada huwa hubbu dunya ɗo woni yiɗgo duña maɓɓa hakkilo goɗɗo fuu hakkilo goɗɗo ha o heɓa o numa o deƴƴita o faama ma wato o tawa hunde ɗo hunde man o heɓata o deƴƴita o numa o faama o heɓta ko nafatama ma fadlan an din fadlan an qalb fayakunu ghafilan ya ikhwani kankon be hoore ma ko wari oɗo sinka bada mururi sanawat kadi bo o wi yimɓe ɗo e bonniyam ɓinguel noon na e mboytinaniyam ɓinguel e ko yarinima ɓinguel aran kay ɓinguel to hunjake Qur'an boɗɗum way ɓe moftan min ɓe mbiya ɓinguel ma ko hunjake Qur'an maayi nastata yiite hal ta'rif hada Allah nasintamo yiite ngam o hunjaki o maayi amma to o warti o goɗɗo bid'a huwa mu'arradun lil wa'id ta wucu ɓinguel ma ɗo hokkiti yimɓe biɗa ɗo gal daru tahfizul qur'an gal ton ɓe gardata yotta buude en goni en majjuɓe wonniɓe ɗo gal te ɓe majjinirta yimɓe na gal hunjago qur'an manna goni ɗo hunjake importé mo jula alkaweje joɓoymo ceede oɗo importé mo jangana yimɓe alquran oɗo importé mo windana yimɓe jari ɗum ɓe en gatta shirkuji na ɗum yimɓe manna na ɗume hunjago qur'an man nafi ɓe ya ihwan wala yazidu zalimina illa khasara de kam sey pinten ya ihwani aynen ko'e meɗen aynen ɓiɓɓeji meɗen majjugo ɗo ɗum hunde laatinde hoyne nde woodi laabi feere feere a majjugo ya ihwani wallahi samitu bamimi on bi udunayya goto nder nakshabandiyin en qala hada alkalam o wi minin ɗo yimɓe fuu min kuudan sakko ma ɓe sufiya en kam ngam minin ma min sufiya en amma muhammadu ibnu abdulwahab defte maako wala hunde nde min gañi ha dunya bana defte muhammadu ibnu abdulwahab woman muhammadu ibnu abdulwahab ya ihwani alimamu almujaddid
الرجل الصالح إن شاء الله الذي هدى الله به أقواما الذي أخرج الله بدعوته جزيرة العرب من الظلمات إلى نور التوحيد. هكي دعوة ما كنتم دعوة الرسل دعوة السلف الصالح أما وصلت هذه الدعوة إلينا دعوة من يتاكي أميرين دونا ولا دعوة يمبي كوتي كبي بيمون بنا دعوة الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب هذا من جتر ولا ngam lesɗe kawti turkiya waɗi usine ha makka duɓi temeɗɗe ɗiɗi saliɗi bolwanten usine man ɗo ɓe binda defte ɓe cankita ɗe turkiya hokka ceede mallum en man yoɓa ɓe lewru ɓe pewana mouhammadu ibnu abdoulah ɓe bonna inde mako ɓe cankita inde hallude wahabiya ɗume ɗume ɓe cankita ɗum ha duniya ɗo ɓe kuwi ɗum waɗan duuɓi 50 ragare man allah do'i dawla maɓɓe dawla uthmaniya ma ragarewol man asqata allahu dawlatahu وحلوا بقومهم دار البوار وبقيت دعوة الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله دعوة الإمام لتي فوصل إلينا كتبه دفت ما كروب دكريتي ها ورو دولة عثمانية دورة فت دفت من تنجيب نقول ده بدون نقول ده في الهند بدون نقول ده في تركيا بدون نقول ده في كل مكان دفت ما دولاب جنگو غوري ما دغتابو كوادي ngam jangugo defte man andina nimbe haqiqa diina jippinaka do annabijo amma pande jawmirawo kanyum jogi diina kanyum wallata diina defte man de jottake de dokkewi jotta nder calaje meɗen en ɗon jangade en ɗo kunjode en ɗo paama diina be maje ha hande zaman men jotta bo yimɓe biɗa ɗon tiniri waygo defte modiɓɓe sunna ɗum kanjum kam ɗum luttan banni alama tokkago gonga yiɗgo yimɓe gonga e alama waygo gonga bo waygo defte gonga ba mbimi on samitu bi udunayya annahu yatabarra wallahi min da'wati ahli sunna mo ko waɗi o wina ngam sunna ɗo sendani yimɓe amma qur'an ɗo na sendata yimɓe kamɓe ɓe qur'aninke en ɓe mbi kamɓe qur'an sendata yimɓe koɓe artata waɗgo ɗo tahfisul qur'anil karim awaman bo jangirde wonde feere ɓe gaɗa ko larani diina seɗɗa ko larani duniya seɗɗa fayintamo e ndara gal toye coin faible ji yimɓe goni fayin usta ceede man seɗɗa hatta yamtali almuslimun assunna fi hadihi almadaris to ɓe ngari wurtago ɓe timminini yakhrujuna nakhshabandiina dalin yuharibuna aba'ahum yuharibuna ikhwanahum yuharibuna almuslimin fi buldanihim sakko ma to ɓe dilli ɓe jangoy ha nokkuje tubat fiha alqubur wa tutafu biha wa yudbah li almaqburina fiha to ɓe jeeyi ɓe jangi ha ton kam falmusibatu azam walmusibatu adha wa amar dalila man lortoɗen ha boliɗe ɗe puɗɗirɗen mbiɗen abdoullah ibn masud wi aleykum bil ilm imam awza'i allah hinnomo fillake her mako imam ibnu abdilbar be imam ibnu rajab e mbi قال الأوزاعي رحمه الله العلم ما جاء عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فما كان غير ذلك فليس بعلم كلوتي بولوادم نادم أندن فلذلك فاحذروا يا إخواني واهتموا بأوقاتكم وادرسوا هذه الكتب السلفية كبني وكتي جمودون دبيتي مودي فينتو لابbe andube dina labka ko fe yeso mabbe tiide her lawol majum salaf en men artube do dum yimbe latinobe be famdugo yakeji mabbe be billaji her ngedam mabbe pat be daayago gure ngedam mabbe pat lakinnahum yabdhuluna alghali wan nafis fi sabili ha dabbitidgo andal labgal ngal do wala ko be dokkay ha lawol man e enen bo hujja Allah do burtata bitidgo do meden ya ikhwani dume lutti dume hadata en jangugo dede no jangiren kam fu na wadi amma jangete dum labdum be wakkatiji dede no marda haje balma wala dalabe ƴamete illa al mawadda faqat wallahi sina nedda ko be nedi tan amma tawa jurbe burnal pat kakkilanta jangugo defte modiɓɓe sunna de balma be mbiya oɗo ɗo o wodi andal o modi bojo be ngadi mo liman la yadef kutuba ala sunna amma yembi o wodi derewol bac af arabia o wodi derewol licence arabia lakinna laysa bi ilm شيخ فوزان ويو ها سعودية شيخ فوزان وي في معرض كلامي ها فندتين غويم بنغاتا كيلو بوتوم عند دفت مودي بسنة دو بوتوم o wi ngi'ele jotta jami'aji men do yimbe ujinene ngurtoto hitande paddo jogi doctorat o wi laysa fi ma'alim wala modi bojo nder mabbe o wi nami ay ikhwan koy wala modi bojo be kawtay dum be hofa go yeso modi be sunna janga anda dina labka ngam lawol ngola do kangol tan gol heptintama dina labka on ge jotta jangan be garta be doctorat do kaba be sunnana
janganɓe marɓe lisan garta dagam lesɗe arab en garta kañumen ɗo be yimɓe biɗa ɗo kaɓa ɓe dinana nagam ɓe anda sunna man ɓe anda manhaju salaf man laawol aljanna ɗo ngol heɓratake ɓe koyɗum si goɗɗo tiiɗa janga ɗaɓɓita laawol jangugo ɗaɓɓita defte modiɓɓe sunna heɓa heɓta dina lafkata ɗo huwa kuuɗe jur anda kuuɗe man e ɗo pirtidira be laawol laɓgol ngol annabijo wonno be sahaba en muɗum wa hada alkalamu kathir baduhu yajurru bada haala mbolweten ɗum haala ɗuɗka yoga maga bo ɗo desa yoga walaallana inchallah nukhassis lidhalika muhadaratan kamila loroɗen ha darsere meɗen en darakene dow masala lotgo mayɗo gaslu lmayit mbinoɗen cheikh albani allah hinnomo ɓe yoga modiɓe ɓe pinditini en ha masalaji ɗuɗɗi jamum mbiɗen en an wanni masalaji man ha toɓɓe jeenayi toɓɓe man bo patɗe kocama hadiseji annabijo men alayhi salatu wassalam cahiɗi wa mimma yanbaghi mura'atuhu fi gasli lmayit ma yali awalan gasluhu ثلاثا فأكثر على ما يرى القائمون على غسله لوتا ممرتتي ياغو كبوري ديدين لوتان اممانغي لابينان مو هذه هي المسألة الأولى أما مراج من ندوري فو سيد لاتو جوري كم نون بوري نين فدري بتاتي تو بوري تاتي دو ديلا كوا جوي ديلا كوا جيدي أهم شيء أنه يكون وترا من السنة لوت غمايدو لاتو وترا وهذه من السنة من هدي النبي صلى الله عليه وسلم foti goɗɗo man to on lootimo lootanɗe tati to o laaɓi alhamdulillah illa wala hasna mo ɓaawo man to lootanɓe mo man ndaari tati man ɗo he'ay ɓe ndilla nayi kam ɓe mba'o yeeso ɓe ndilla joori kadi bo ɗo ɗum tabiti ha sunna annabijo men alayhi salatu wassalam e noon bo ha lootanɗe tati man walla ko ɓuri tati man ɗo lootanɗe goɗɗe ɗo ɗe jille be hunde laatinde ɓesdande laɓɓingo mo bana ha ko jaaɓi en bana sabul en ko nandi be muɗum ba zaman men mbiyen sabul sankiter zaman men zaman maɓɓe bo sidre iqtiranu badu hadihi lgasalat bisidrin aw ma yaqumu maqamahu mithlu sabun wa nahwu hurfindirgo lootanɗe man ɗo waɗa ha lootanɗe man ɗo ha lootanɗe goɗɗe man waɗa sabul walla ko nandi be muɗum ko daroto nokkure muɗum ɗum man bo ɗum hunde laatinde giɗade tabitinde a sunna annabijo men alayhi salatu wassalam e noon bo ha lotgomo man ɗo wakkati lootatamo man ɗo jilla goɗɗum laati ɗum ɓurɗum ha lotgomo man bana urdi be ko nandi be muɗum urdi man bo ko ɓurata kam alkafur urdi wiyetendi alkafur kayri ndin ɓuri to heɓayndi bo ko urdi ndiye fo he an modiɓɓe mbi a hamshe ha nder lotanɗe man ɗo lotanɗe woore kam goɗɗum wona be sabul ha nder ton ha lotanɗe woore nder lotanɗe man bo o jilla urdi ha ko o woggirta ha ɓandu mayɗo man e noon bo jowaɓol naqdu dafair wa gasluha jayidan firtugo morɗi walla sancugo morɗi to morɗi ɗon o debbo walla o gorko gasa ma ko ɗutka oɗo haɓɓika ka ɗon mari cukuli oɗo haɓɓi hawta bakin tati walla nayi walla gotel ko nandi banni bo firta to wodi ko haɓɓi her gasa man bo ka firte ka padmaka bananaten ɓe mbiya ɓe cancan debbo kuugal debbo neɓan laallahu min hada albab ɗum man bo ɗum tabiti ha sunna annabijo loota bo gasa man boɗɗum jamum ɓaawo man tasrihu sha'ri sancugo gasa man peñaka wo'itinaka sancaka mas'alawol jeeɗiɗaɓol gasa man ɗo to ka sancama ɓaawo ka firtama ɓaawo ka sancama ka wo'itinama ka wartire thalatha dafair ha debbo ɗo ɓe gaɗana ɗum morɗi tati cukuli tati to ɓe kawti gasa mako ɓe cendita gasa mako nde tati takunu thalathata dafair lil mar'a ɓe cakkina cukuli man gal ɓaawo mako gasa man ɓe cakkinaka gal ɓaawo mako wa ilqa'u khalfa ay khalfa al mar'a bimana to idde ɓe cancamo to debbo tawa to o morama ɗo cukuli man ɗo jur ɗon dufi gal ɓaawo mako ha ɗuɗgo gasa mako man kadi to ɓe cancimo ɓe peñika ɗo ɓe gartira gasa man geɓe tati tan jotta kam ngam ɓe moratamo fayin innama ɓe kaɓɓaka bakin geɓe tati ɓe cakkinaka gal ɓaawo mako
e non bo wakkati yiwgo mo toɓɓere jeetatabre ɓe puɗɗira ɓe buttuli ñaami her ɓanndu maako man ɓe nokkuje nangarɗam bi mana ɓe nangina mo ɓaawa to ɓe looti coɓeeji gurtotoɗi her maako ɓe to woodi torraji goɗɗi feere ɓe kakkilana ɓe nangingo mo ɓe lotgo buttuli ñaami maako toɓɓere jeenayabre haa lotgo mayɗo man gorko ma loota mo worɓe ba maako debbo bo loota ɗum debbo ba maako walla rewɓe ba maako sina haa ittitina modiɓɓe mbi illa fi mastuthniya ba dagi ɗum gorko loota debbo mum debbo loota gorko muɗum wa nahwa dhalik masalaji ɗi tindinɗen ɗo ɗi patmaji modiɓɓe ɗon pista ɗi ɗuɗɗina boliɗe dow maji sharha ɗi amma en cappake ɗo toɓɓe man noon bila fistugoɗe ngam leɓotirgo be wakkatiji deydey ɗi kawtuɗen ha janggen luttuɗum bo yimɓe kofo janga ɗum pistane ɗumen her jangugo defte modiɓɓe sunna sawan defte fuqa walla defte muhaddithun sharhaɗe man hadisewol ɗon gotol andagol alladi kharrajahu ahmad والبخاري ومسلم اللهن ببفو من حديث عطية رضي الله عنها عطية وبي دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نغسل ابنته زينب النبي جو نستدو أمين ووري أتيمين من أولو تبيك زينب نماي زينب بنت محمد صلى الله عليه وسلم زينب كان زوجة من؟ عثمان ابن من؟ هذا جواب صح أو جواب خطأ؟ نعم عمرو بن العاص. نعم من عنده جواب آخر؟ رقية بنت محمد دبو عثمان بن عفان. عثمان بن عفان هبا يكون بدر لأن رقية كانت مريضة كان يمرضها لكن ضرب له رسول الله صلى الله عليه وسلم بسهم فتن بوي كونوا من قام جلد الهدم أو من رقية ماي فزوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم أم كلثوم إذا ثبت زينب نارم دب عثمان ابن عفان فإذا هي زوجة من؟ هي زوجة أبو العاص ابن الربيع. أبو العاص ابن الربيع قصة ما كبو أندادم كان في دين قومه قبل ذلك وله قصة مشهورة بننجي نوما كونوا بدر بننجي أبو العاص دبو غوركو زينب بأن بيجو ووردي بقريشين كون هاوبا بأن بيجو فوقع في الأسارة وورتين در ننجابي لأن بيجو دقني ننجادو بات نلا هريم ممغارا شوتادوم. ماذا حدث بعد ذلك؟ زينب بنت محمد ونلي يريماكو كانيري ونل ديابي شوتا غوركو ماكو غانكو كانت في مكة وقتي من آيات سورة الممتحنة جباكين ولا تمسكوا باسم الكوافر أنا بيسندي يكون مأبي وقتي من. نعم يا إخواني فلذلك كل المنجل يوتي بنقد دينجل بنبيدو بوجي صدقوا أبو العاص النبي جلارنجل هبتي دم كدل خديجة بنت خويلد رضي الله عنها وكتب انه تابي يوم خديجه ولا نينجل بيوم النبي من عليه الصلاه والسلام دي صحاب وين بني نانغو نوبه ابو العاصمن تنجوفي ابو العاصمن اكراما لرسول الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم كل المنجل هوشني بنجل النبي من عليه الصلاه والسلام. اذا هذه القصه وين زينب ماي بدون نجي ودم النبي نستي تويبه النبي جويبه اغسلنيها 3 أو 5 أو 7 أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك. نجيوه مرتتي ولا مرة جوي ولا مرة جيدي ولا براتو نجي نون ياتا نجيوه كو يوتي بنيمن بماء وسدر بنديم بسدر كوبزتا لابين غومو. إذا موتي بكوتي هادو مسألة جدي بولودن أران مسألة الأولى مسألة الثانية مسألة الرابعة. باومن النبي جمن عليه الصلاة والسلام قالت قلت وترا بمي النبي جورنا قال رسول الله نعم النبي جوي ونا جوري من. إذا هذه السنة هنا. النبي جوي وجعلنا في الآخرة كافورا أو شيئا من كافور.
ha ngiwam ragare jamman ɗo ngaɗe urdi kafur. Fa ida faragtunna fa adhinni, to on timmini matineyam, to on timmini yiwgo moɗo matineyam. Fa adhinnani. Qalat ummu atiya falamma faragna adhannahu fa alqa ilayna hiqwa. O wi nde min timmini min matini mo, o sakkinani min, o hokki min leppol maako hiqwahu. Fa qala annabijo men alayhi salatu wassalam wi ash'irniha, keddine leppol man ɓandu maako ɓawo man gaddon kasabo dow leppol man. Qalat ummu atiya wi kadi bo wa mashatnaha thalatha qurunin, min peñi gasa maako min kaɓɓi ka kaɓɓe tati. Wa fi riwaya naqadnahu thumma ghassalna, ha riwaya bo min canci gasa maako man ka fuu min looti ka ɓawo man min kaɓɓi ka kaɓɓe tati min cakkinigal ɓawo maako. Fa daffarna thalatha dafair aw thalathata qurun. O wi qalat wa qala lana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ibda'na bimayaminiha wa mawadi alwudu'i minha. Ha ngiwoton mo man bo puɗɗire be buttuli ñaami be nokkuje nangarɗam her maako man. Mas'alawol tokkotongol ha ko hani lotanɓe mayɗo kakkilana ngatana hakkilo. Modibbo men wi ɓe lootiramo kanko laatiɗo mayɗo man ɗo, wakkati ɓe lotatamo ɗo be leppol, laato bo ɓaawo ɓe itti lumce maako man woodi ko ɓe mbirni ha dow ɓandu maako man, ani lotgo mo ɗo laato tahta satirin, les wirdallo her ɓandu maako man. Foti bo lotanɗomo man waɗa ko ba gang ha ɓandu muɗum je lotirgo, ɗum man bo fu ɗum wala aybe. Bidalil lotanɓe man ɗo ɓe laatoto ɗum yimɓe fintuɓe anduɓe nediji lotgo, sunnaji lotgo, e noyi bo ɓe ɓiɗɗirta reedu maako seeɗa seeɗa to woodi ko lutti ko wurtaki wurto, ko nandi mas'alaji banni. ɗum man pat modiɓɓe pisti ɗum ha mas'alaji jongotirɗi beeɗi bolweten ɗo. ɓaawo man ɗo ittitine ha waɗgo urdi, ha lotgo mayɗo goɗɗo gooto waɗantake urdi ha wakkati o lootete man, walla wakkati o hasnete man o waɗantake urdi. ɗum kanko on laatiɗo mayɗo alhaali maako oɗon nder ihram, oɗon nder anniya hijju, nder anniya umra, o timminayi o maayi. oɗo kam ba jangunoɗen ha hadisewol artunongol ton ɗo ciftora alladi waqasathu dabbatu, annabijo wi wala tuhannituhu wala tutayibuhu fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiya. azzawjan worɓe ɗiɗo, gorko be debbo muɗum, teriɗɗiraɓe ɗiɗo kadi, gorko be debbo muɗum, ɓe bo foti gorko loota debbo mum, debbo loota gorko muɗum. haɗo gorko looti debbo, debbo looti gorko. mbinoɗen ha aran bo worɓe loota gorko, non bo rewɓe bo loota rewɓe, amma ɗum man bo en ittitinan noon o wi mimma yustathna li hadithi aisha radiallahu anha. aisha fillama her maako, imam ahmad wurtini hadisol man ngol cahingol, o wi oɗo waali ha suudu maako, annabijo ummi warti mayiti ɓaawo ɓe jeeɓe uwi mayɗo ha gida mutu baqi ha madina. annabijo warti tawi mo ha suudu maako oɗo waali, o wi annabijo hoore ɗon nawanmi, hoore nawne jamum, inna biya suda'an fi ra'si ya rasulallah. annabijo tawi mo bo oɗo wi'a wayyo hoore am, wayyo hoore am, wara asa, wara asa. ha o waali o wiyata bannigo, annabijo wimoyo woodi ko tarrete jottana to a maayi a yamɗitayi ɗo na, jotta hoore nawete ɗo, to ajal ma waɗi a maayi, mi wari mi lootima, mi hasnima, mi juuli dow maɗa, ɗum torrete na ɗum torratama? annabijo wimo banni. modiɓɓe koci a mas'alawol ngollo, gorko dagoto o loota debbo maako, debbo bo dagoto loota gorko muɗum. annabijo wimo banni man, gusimo dow banni man. mas'alawol tokkotongol, lootanɗo mayɗo na ko moyjo fuu, innama goɗɗo won laatiɗo anduɗo sunnaji be nediji lotgo man. hani hunde nde o waɗata ɗo o laato o andi nde, o janguɗo nde, o ƴamtiɗo dow maare, o pamɗo nde. balto woodi goɗɗi ko o anda nder maji bo o seedata oɗo ƴamto, ko waɗi ngam lotgo man ɗo ha heɓa ukko dow no diina umri, dow no tawa ha hadiyu annabijo alayhi salatu wassalam,
kanko man ɗo heɓa huwa kuugal boɗngal ngam Allah yiɗi to goɗɗo huwi kuugal ɗo wo'ina kuugal man o heɓa kuugal man ɗo o heɓrangal mbar jaari ndi Allah inani yimɓe huwanɓe dewal laatingal banni e noon bo ko ɓurata lotgo mayɗo ɗo loota mo ɓen laatiɓe bandiraɓe maako ɓe ɓadiɓe mo an yatawalla dhalika aqaribuhu ngam annabijo bo nde o maayi sallllahu alayhi wa sallam tawalla lotgo mo aliyu ibnu abi talib kamɓe man ɓen looti rasulullah sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam hum alladina tawallaw gasla ɓadiɓe mo ɓiɓɓe bappa maako kamɓe ɓen ardi kakkilani lotgo mo man sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam e lotgo mayɗo bo ɗum dewal man ngal woodi mbar jaari tilimni jamum nde annabijo inani ɓi adamajo loɗɗo mayɗo man dow sarɗiji ɗi annabijo meɗen waɗi ɓi adama to andi lotgo man looti deɗe no sharia umri falahu ajrun azim o woodi mbar jaari ɗundi mawdi jamum ɗanjum nder ko sharɗite herma ko sharɗiji ɗiɗi modiɓɓe tongiya defte feere feere imam albani wi o hakkilana kuuje ɗiɗi an yastura ala almayit o sudda mayɗo man asirri ta o yewta habar mum ta o yewta to woodi ko wurtoto her mum yaakeji muɗum ko nandi masalaji bani an yastura an allahumma sinato ɗum kubaruji boɗɗi hada la haraja fi dhalika wala bas idan yushtaratu assitra alay wal ikhlas lillahi jalla wa ala o laato bo ɗo herɗinani jawmirawo tedduro ɓaŋiɗo dewal man ɓaawo kuugal man o huwingal dow sunna annabijo men alayhi salatu wassalam hadisewol cahigol fillama imam hakim annabijo men wi her magol man gassala musliman fakatama alayhi gafara allahu lahu 40 marra ko moye looti mayɗo to suddi mayɗo man asirri allah yafanomo nde 4 waman hafara lahu fa ajanna on gasanɗo mayɗo man ngaska hawrire o uwimo nder hawrire man kanko bo ujriya alayhi ka ajri maskanin askanahu iyahu fil janna yawma alqiyama badede o wasanimo suudu maako o nastata ɓe ballinamo ɗo jawmirawo ñiɓanamo suudu ha aljanna kanko bo ɓe mbar jaari man ɓe wasgo hawrire heɓa mayɗo man ɗo o walline nder hawrire man waman kaffanahu kasahu llahu yawma alqiyama min sundusi wa istabraqi ljanna ko moyjo hasni mayɗo bo jawmirawo teddinamo ɓe ɓornugomo ɓornicce tedduɗe laatiɗe gonɗe her aljanna laatiɗe min sundusin wa min istabraq jawmirawo risko darantoɓe dewe ɗeɗe ɗo mbar jaari tilimdi ndi annabijo inani waɗanɓe dewe man masalawol tokkotongol ha lotgo mayɗo ɗo yiɗe to goɗɗo looti mayɗo o yiwo ɓaawo man kanko bo hadi mas'alatun mustahabbatun istahabbaha ahlul ilm li hadith abi hurayrata inda muslimin man ghassala mayitan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda on loɗɗo mayɗo kanko bo o yiwo ɓaawo man e on dondiɗo mayɗo ha yaari ɗum bo kañum man bo to jippini mayɗo man ɓaawo man nanga kañum bo idan mas'alaji ɗiɗi ɗo ɗum mas'alaji giɗaɗi ko waɗi mbiɗen ɗum giɗaɗi ya ihwani ngam hadiseji kalite ɗiɗi ngari a mas'alawol man hadisewol ɗo wari wi on loɗɗo mayɗo yiwo hadisewol gongol feere bo wari an ibni abbasin radiallahu an hadisewol man bo abdoullahi ibnu abbas wi her magol hadisewol man bo modiɓɓe mbi law hukmu raf'i ngol ɗon mari kiita ɓantego ha nelaɗo allah hadisewol man abdoulah ibnu abbas wi ha magol laysa alaykum guslun wonay dow moɗon yiwago ɓaawo to on giwi mayɓe moɗon fa inna mayyitakum laysa bi najisin mayɗo mo giwɗon ɗo na o coɓɗogo na o coɓɗo yiwgo mo ɗo wajibinta ɓi adama yiwo ɓaawo to yiwimo fa hasbukum an tahsilu aydikum he anan on looton juuɗe mum tan ngam giwanɗo goɗɗo ɗo na itta salte her muɗum wala na banni yo he ante to a yiwimo a timmini man ɗo loota juuɗe man tan hadisol man kharrajahu alhakim walbayhaqi marfu'an min hadithi abdullah ibni abbas radiallahu anhu modiɓɓe kawti hakkude hadiseji ɗiɗi ɗo haalaji annabijo ɗiɗi ɗi fuu ɗi kuwa ɗi pirtinirta ngam hawtugo heɓoto to hawtugo heɓoto yusaru ila aljami
modi ɓe mbi ida amkana aljamu yusaru ilayhi ɓe mbi ndekkam umrore nde annabijo umri giwɗo mayɗo yiwoɗo fal amru linnadbi laysa lilwujub umrore man ɗo je giɗa ɗum e istihbab laysa lilwujub bidalili hadithi abdillahi ibni abbas. طبعا حديث من غسل ميتا فليغسله له وجاء من طرف حديث علي بن ابي طالب رضي الله عنه حديثه الشاهين النبي جميل عليه الصلاه والسلام دون جودي علي بن ابي طالب ورها ماكو علي نستيا ماكو ويمو ان عمك الشيخ الضال قد مات يا رسول الله بابا ما ابو طالب ndottijo erdo majjudo go mai kharaja ruhuhu ya رسول الله النبي جميل عليه الصلاة والسلام جودي وروي بني النبي جويمو اذهب فواره يا علي يا اويمو يا وسنسك اويمو علي بن ابي طالب يا اويمو لوي اويو النبي جويا اويمو تو ادلي ها اوغومو tawat ko ɗume to a uyimo a timmini ngara mbiyayen nde uyimo o timmini o wari annabijo wi annabijo mi uyimo annabijo yimo ya yiwa ta ya ko ha toy tawol ko be moy to a yiwa kay a timmini ngara ha am kadi bo annabijo yimo o wi faqtasaltu faraja fajitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam o wi nde o wari annabijo fadaa li rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabijo toraniyam du'ayeje dudde jamum o wi ceyi mi sayo duddo jamum de annabijo toraniyam be du'ayeje man wa hadha alhadith kanjum bidan taraf annabijo min alayhi salatu wassalam man ghassala mayitan falyaghtasil li amrihi ali ibn abi talib an yaghtasila bawonde o huwi o loti o ye uwoy abu talib alla cen do ren en maygo do keferaku jomira o tabitinen do lawol lamgol ya ikhwani bappa annabijo oɗon no walla annabijo de e mbaway torrugo annabijo sey nde o maayi o wi oɗo seedi annabijo nelaɗo daga Allah oɗo seedi bo koɓe gatta ɗo fof o wi ɗum biɗa o andi ɗum biɗa pat o wi oɗo andi ɗum biɗa o wi ko annabijo waddi ɗo kanjum won dina laatiga maga ɗo gonga o wi on mematamo bo sey to mi maayi o wi Qurayshinko en o heɓi probléme be Qurayshinko en dalla annabijo neɗɗako ma ko pat waali ha leydi dalla annabijo sawari ɓe carwatako mo bal annabijo nde ɓe ta'i ɗum duuɓi tati ma o hooci annabijo o nasidi ɓe muɗum lowol annabijo ɓe corata ɗum ñamdu ɓe bolwanta ɗum abou talib bo ɓe bolwanta ɗum ɓe corata ɗum ñamdu hatta akalu waraka shajar amma ɓe man pat kayfa kana nihayatu ya ihwani modiɓɓe mi on andi ko waɗi ragare man waɗi bannina ngam o tokkaki annabijo man andugo annabijo nelaɗo a julɗo bama julɗo ni andugo noon he'ata o mi andi kam ɗo kana biɗa mana mallum en wuro men nan giɗi ɗum no gatten kadi hadi musiba ya ihwani andugo hunde oɗay kam acca nde ɗo woni samara man na andi nde oɗay ngam yimɓe fuu ɗon gaɗa nde an bo aɗo waɗa nde ɓe yimɓe man hadi musiba ɗo ɗum ñawje halki artuɓe ɗo wa minhum ammu rasulillah sallallahu alaihi wasallam jotta to en mbi en daran yimɓe wallugo silama wallugo annabijo ɗo jotta keɓen goɗɗo je walli annabijo ba Abu Talib walli annabijo na pamarum jotta julɓe ba je walli annabijo na pamarum amma ɗum nafi mo na wala ko ɗum nafi mo kanjum wallugo dina dow na lawol lamgol nafata goɗɗo ko ɗum nafata ɓi adama Abu Talib ɗo o waali weelo neɗɗako ma ko wirgiya makka yimɓe bolwanaymo o mari probléme dalla annabijo o wallay annabijo na lakin hada ma nafahu ya ihwani lennahum lam yattabi rasulallah ngam o tokkaki nelaɗo Allah yo ngaten hakkilo boɗɗum yimɓe biɗa ɗo ɓe godi laabi jurje estugo julɓe ɓe sargugo julɓe nder laabi maɓɓe ɗo kayya ɗo kana ɗum hunde famarde ɗume nde watta yo biɗa ɗo wala pamaro fa kullu bid'atin wallahi dalala ya ihwani Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wi al bid'atu kulluha dalala wa in ra'aha an-nasu hasana bid'aji fu ɗum majjere ɗum erde ko yimɓe ndaari mbi ɗum boɗɗum bo fa idan alayna an nahdar ɓawo man goɗɗo laatiɗo طبعا ودي حديث الغنغل نسينا هذا الحديث والآن نقرأه عليكم يا إخواني من فعل الصحابة عبد الله بن عمر إمام دارقطني ورتني هرماكو بإسناد صحيح وكنا نغسل الميت فمنا من يغتسل ومنا من لا يغتسل من أنه لوتا ما يبي ودي وتو بودي بنجي وتاكو فوفوتان ما نمن
فدل هذا على أنهم جمعوا بين الحديثين. مسألة توكوتوكا غدوتو سيدك ها كونو او ماي هير كونو مايان دو هير كونو be mbaramo fi sabilillah kanko kam o yiwatake la yushra'u ghasluhu yiwgo mo shar'atake kanko ko o maayi o wodi janaba ma kanko ka o yiwatake wa in mata wa huwa junubun fa innahu la yushra'u ghusluhu aw taghsiluhu lima thabata في البخاري وغيره من حديث جابر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ادفنوهم في دمائهم ولم يغسلوهم. ni maybe ha kono uhud mayido annabi jowi uwebe be iam jima be don nufa do uwebe banni man non o wibe uwebe be fu mabbe do wala mo be ngiwi der mabbe. حديث والتوكتونغول حديث حنظلة رضي الله عنه. حنظلة ابن أبي عامر غسيل الملائكة ألا يردوم خرج الحاكم وغيره أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إن صاحبكم تغسله الملائكة. دا قدو من دو صوبا جمون حنظلة دو دا ملائكة ننجي ومجتا النبي جوي صحابين بننجودي وقت من بنن أوا ماي بها كونو أحد. annabijo nde wiɓe banni annabijo wi fasalu sahibata ƴame debbo mako kubar mako toon kuuci madina fasalu sahibatahu faqalat zawjatuhu kharaja wa huwa junubun ha o wurtoɗo o wodi janaba o yiwaki janaba o nani goɗo ɗo woyno dille konu hefer ɓe ɓaɗake yettago o wurti o dilli o tawoy annabijo fa qutila bada dhalika. yimɓe ɗiɗo ɗon ndilli kono uhud ɓe ngodi janaba hamza ibnu abdulmuttalib wa hanzala ibnu abi amir. yimɓe ɗiɗo ɗo hakke yidgo ɗowtanago annabijo to annabijo wi haala ɗo hum yusari'una fi ta'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kanjum annabijo wi hamza be hanzala malaika en ɗon giwa ɓe jotta. akhbara bidhalika ashabu ridwanullahi alayhim. ɗo dede masalaji darananɗi yiwgo mayɗo ɗi modiɓɓe meɗen pistani en tongiɗen ha ɗo janguɗen dedey bi shaklin mukhtasarin mujazin dokkuɗen bo dalilaji dow masalawol man. hadiseji ɗi cakkinɗen sakkoma hadith ummu atiya radiallahu anha ɗo ɗum hadisewol capital wol ngol modiɓɓe sharia defte feere feere ha defte fiqu cankitiɗe walla defte hadis cankitiɗe bolwananɗe ahkam ya ikhwani سواء في البخاري والمسلم في أبو داود في الترمذي وغيرها ولا دفت قدك بلوغ المرام كنيل الأوطار كمنتقى الأخبار لمجد الدين ابن تيمية وغير هذه من الكتب كعمدة الأحكام وغيرها. ɗum hadiseji i cappiɗen dow muɗum ɗo kanji man ɗin modiɓɓe koci haalaji ɗi lakhasnuɗen bolwuɗen jotta ɗo e keɓɗen payditoriɗen be maji. jawmirawo tedduro ɓaŋiɗo andinen andal latingal lamgal.